assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi on calminama on bismama e roɓino men jayndeji hande ko aljuma ina woni 10 lewru novembre hitande ko ujunnaje 223 jayɗi leydi men yewɗo ñalawma aljuma dawri ko fandu almudo manam ko kabaruji kewɗi ɗi jiidani puɗɗortoɗen ko jayde le quotidien nden ari koko yewti ko e jangde ɓe koliti wonde tan ko jokkirgol nden hitande universitaire manam nden jangde towde ɓe kabri wonde ko ɓamtugol ko wiyete virtuel manam tan ɗin kuruji en ligne woni ko jogori famodirede toon to asa toon to université Cheikh Anta Diop de Dakar ɓe koliti wonde noon ko on ɗon conseil académique kañum tigui famodire mabɓe kono kadi waɗi validé on ɗon plan SAES noon ma jooɗo ko yewti ha joni e jonde gam etade miijade hen ɗum jogori wonde ko aset janggo ɗin konngudi kala ne jaaji hello nayyi e nder nden jayde le quotidien jayde enquête ari koye ɗiɗo sondelaji ɗi jiiɗon niɓɓere hollirde wonde tan ko gartal ko wiyete ko délestage manam coupure saaha foof kuppa e galleji ɗi ɓe kolliti wonde noon ɗum woni ko teskaji ɗi dumunnaji kala e won e leɗɗe ɗo e wuro ngo Dakar ɓe kabri ɓuuri hen memede noon koto banggue entreprise uji ɗi woni ɗen gollorɗe mawɗe teskima e ɗi dumunnaji kala on ɗon coupure yaaha gara ɗe leɗɗe keeɓa courant ɗe mbasa heɓde courant saabi noon jaynen ko ɓe mbi ko won pétition kesso waɗa kadi gam wullitade walla woytade ɗen on sifa mbo Senelec ummani oɗo saaha kono kadi wonni ɓamɓe peele mumen manam nangui date etade yewtidde eɓe ganduɗa kañum woni Senelec jogori wonde ko ñande 13 ndu lewru ndu gonɗen woni altine paaɗo jayde les témoins kañum ne ari koko yewti ko e dawrugol ngam wadde surveillé on ɗon électoral walla on ɗon élection tijjaɗo ɓe koliti wonde ko ɓe mbaɗi ko namdal beele fit woni ngun goomu darnal ngu ina wawi tigui ñembude walla ni wadde ko ɓuuri ko wanno nguye goomu wiyeteno ngu RFTE ngun ɗon goomu noon darno koye mayirɗe hitande ujunnaje ɗiɗi e no hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi woni 1999 tawi ko ene wona tan en heddi balɗe seeɗa walla lebbi seeɗa eɗin sumgoji présidentiel l'an 2000 tawi ko hitande adinde ko yiti ko e alternance e on tuma noon ko Abdoulaye Wade ardino ngun goomu noon waɗino golle payidinɗi e ko yewti ɗin sumgoji présidentiel l'an 2000 ene jeeyano ni koɓe mbanno golle laɓɓinde kono kadi lallidde ɗin sumgoji kono kadi rende ɗum ha hiisi e ko yewti ko saabi ni ha on alternance gadano waɗi ɗo e nder leydi Sénégal saabi noon jaynen ko ɓe mbi ko beele fit ene wawi tigui wadde ko ɓuuri ko wanno ngun goomu e ɗen kitale 1999 jayde vox populi kañum ne ari koko yewti ko e ɗen ɗanle kaɗaɗe e ɗen laaɗe ɗe ganduɗa ɗe ine tiido kala ñande toon to leydi Espagne ɓe koliti wonde tan ko ɗum ha joni kulhuli to banggue ɓen ɗon ƴettoɓe ɗen laaɗi manam pitale mumen ne mbawini heddade ha tengti e oɗo saison gonaɗo manam nde dabbude eɗen gandi toon to duunde Europe oɗo saaha hande janggol fuɗɗi marde kono kadi maayo ngo ina ɓuuɓi no fewi oɗo saaha sutɗin konngudi noon ko biteɗo Pierre Mboupa mo ganduɗa ko tergal e nder union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal manam ɓen ɓe ganduɗa ko awoɓe leydi ndi o holliti wonde noon yo jinnaɓeɓe jaggu sukaɓe mumen mbatta hakkille no fewi saabu gaga tan caɗele jiiteɗe maayo ngo kono kadi ngol ɗon janggol ina wawi ni addude caɗele no fewi goɗɗum ko tawete hen ko haala oɗo babiraɗo haala yurminika ɗo holliti wonde no wayno tan nde sukaɓe makko mbaynima ne jaaha o duunimaɓe yo Allah wat janji kono noon o andano joni conséquence o koma ɓen ndumtimo caggal mum o nani yungo laana mumen nde o holla vidéo nde ɗone ɗon o andi ɓeɗo sukaɓe rewɓe ko sukaɓe makko wayniɓe makko ɓoyani ko nden o andi tigui nimsa natinima kono kadi ko waɗi ko o wattaki on babiraɗo konngudi muɗum ina jaaji e hello jeegom e nder nden jayde vox populi jayde l'observateur de groupe futur média nde kañum ne ari koye ko tijja ko woni on taxe manam ndin pawdi hesiri ganduɗa nde jogori farede koye ɗin établissement ji privé to banggue cellal ɓaali leydi Sénégal manam ɗen cafrirɗe ganduɗa ɗe ko privé ji leydi ndi ɓe kollitti wonde ko lorsque ɓe mbaɗi e on ɗon taxe mo ganduɗa ina jogori sembitinde walla tinnude walla ni sattinde tan e ngol ɗon konngol ko fate banggue jobdele hospitalisation manam ɓen ɓe ganduɗa ko safrotoɓe ɓe kollitti wonde ɓen ɗon rafaɓe
laabi e kureji mumen jogori yobde walla ni ko jogori yobde ko ma ɓeydo hen e kala temdere sappo woni 10%. Tawi noon fof rewda ɗon koko yewti koye on taxe mo ganduɗa ina jogori ɓeydade e nder e dow ɗen gollorɗe privé tawi koto banggue cellal ɓalli leydi ndi hollitama wonde noon clinique aji kewɗi oɗo saaha ma wat doublé ko yewti on ko wiyete remboursement fiscal fof noon kadi jogori rotade koye dow hoore ɓen ñawɓe tawi ko miskineɓe Allah. Jayde las quotidien kañum ne ari koye oɗo alerte ha joni koto banggue cellal ɓe mbi ko alerte rouge toon to centre on ɗon diabétique centre mo ganduɗa ko cafrowo rafi diabète biteɗo marque sankali toon to abbas ndaw ɓen ɗon safroɓe toon kolliti kala ñande ina taƴa tergal neɗɗo o fodde yimɓe ɗiɗo malla yimɓe fo en taƴa tergal gotal walla terɗe ɗiɗi e kala ñande mbo Allah addi hollirde wonde tan diabète gonka muɗum koko ɓeydi ɗo e nder leydi Sénégal manam on rafi ina teskitano fewi nder leydi ndi ɓen ɗon safroɓe noon erima yimɓeɓe nde ɓurata yettade ɓen ɗon safroɓe law beele taƴede terɗe mumen ko wayno enɗi walla ni ko wayno ha joni juuɗe koyɗe hay ko nandi hen beele ɗum ɗon ne wasa wasde wodde so tawi ko noon jiiɗen wiide ngol konngol ɗin ko guuɗi ina tawe hello jeegom e nder nden jayde witende las quotidien. Jayde li quotidien kam natiri dingaral ko nde ɗo limore ko ujunere walla ko ujunnaje joyyi e temedde tato e temedde tati visa 5300 visa étudiant kañum woni ko hokkira ɗum ɗon noon ko ɗum woni ko Sénégal heeɓi e juuɗe ɓen ambassadeur walla ambassade mo leydi France walla consulat sa yiiɗi ɓe kolliti wonde noon ko sappoji ujunere étudiant e o saaha tawi ko Sénégal naaɓe ne tawe toon to ɗen duuɗe jaabi katirɗe woni université ji française ɓe kolliti wonde noon Sénégal e nden limore hepti yesso ga e dunde Afrique subsaharienne woni Afrique dunde Sahara. ɗum ɗon noon ko hollirde wonde tan ko lappol étudiant ji Sénégal naaɓe toon to France ina dari no fewi ɓe kabri wonde ko hunde ɓeydima ɗi duuɓi joyi battidiɗi kala temdere ƴettuɗa woni capanɗe jeegom e ɗiɗi woni 62%. Jayde besbi le jour kañum no ari koye portrait woni natal on biteɗo Ayib Daffé mo ganduɗa ko mandateur Ousmane Sonko on député mbo Sédhiou ɓe mbi tan ko Ayib d'affaire noon jaydenkoɓe mbiri aɓe kalan en on ɗon ɓiɗɗo mo ganduɗa hande o ko bamum ni woni sifade ɗum woni biteɗo Balla Moussa Daffé ɓe garti kadi e famille nden holno Ousmane Sonko ina wayno tan yitiri on ɗon kono kadi takki ɗum e saare muɗum toon to Sédhiou ɗin ko guuri kala ne jaaji hello jeegom e nder nden jayde witende besbi le jour. Gendire nde Le Soleil kam ari koye on ɗon sommet sur la finance mondiale et la Palestine manam nden yewtere tawi koto banggue koppereji windere nde hani e alhaali gonka Palestine ɓe kolliti wonde noon ko président Macky Sall ina tawe toon to Paris lamorgo leydi France kono kadi maw yahoy toon to Riyad lamorgo Arabie Saoudite. Jayde la dépêche républicain nden ɗon républicaine jafoɗon nden ari koye inauguration on ɗon siège makko on mouvement biteɗo ARC on wiyete ko Anta Babacar Ngom jaynenkoɓe mbi ko Anta Babacar Ngom ina wayno tan waɗi charmé on ɗon banlieue manam tan o ɓaƴanima ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni wurɓe toon to banlieue ɗum waɗi ko hanki toon to Pikine légal ɗo jeeya. Jayde Stade Quotidien e oɗo subaka kañumni ari koye on liste mbo Aliou Cissé foti wadde publié e oɗo ñalawma aljuma ɗum ɗon noon ko hakkude Sénégal et Soudan du Sud wondude Togo koko yewti e qualification mondial 2026 ɓe kolliti wonde noon ko Aliou Cissé foti tan ko wadde manam foti ko fawde on ɗon continuité woni jokkude on liste muɗum hollitama noon ɓeɗe ko namdal beele Bouna Sarr joganaji lomtare mo ganduɗa kam woni Youssouf Sabaly gañiɗo kono kadi ɓe kolliti Cissé ma fuɗɗo ustude on ɗon liste muɗum nde tawno eɗen gandi kan hikka o jogori ko 23 jours tan jogori waɗede convoqué kona ɗum ko mondial U17 puɗɗotoɗo janggo Serigne Saliou Dia entraîneur équipe nationale U17 o suuti hen konnguri wi ko préparation muɗum e on ɗon équipe moƴƴi no fewi goɗɗum ko tawete hen ko Europa League kono kadi e ko fate banggue on ɗon premier place mo ganduɗa ko Marseille ɓe mbi ko Ismaïla Sarr waɗi natgol bangol fayida caggal nde o marqué on ɗon but ko ɓe garti hen ko yetti on fannu kono kadi coupe d'Afrique nation de football 2023 ɓe garti on ɗon ouverture woni guddidgol jeegu biyeji ɗi ma fuɗɗo toon to leydi Côte d'Ivoire jogoro wonde koye o weekend mo paaɗen woni janggo hani ɓaawo janggo woni dimanche ko wona ɗum guddirten ko jayde sunu lambe nden ari koye Eumeu Sène jabtiɗo Tapha Tine ɗi konguɗe o wi ko jogake kulhuli kono kadi
o accani hakkille manam o waɗani calculé omo ganduɗa kan woni tafatine ɗum ko caggal nde on sunno konngudi fewde makko ko wona ɗum ko ɓe mbi ko tafatine e oɗo saaha hande ne yiilo on ɗon 5e victoire d'affilée manam polgu tawi ko joyɓiw reggodirgu e ko yewti arène national siftinde on combat ko oɗo alet mbo paaɗen toon to arène national ko ɗum wonnoon ko jeyde leydi sénégal dawri e oɗo subaka aljuma joni joni o paaɗen koye toɓɓere wattitide rogere men wattidi nde oɗo ñalawma hannde kalten koye jangdi woni alhaali université o eɗen gandi ɗi dumunnaji kala gulali ɗi ne keewi hakkude sayes woni gon gomu ganduɗa kam woni syndicat ji tambiɓeɓe hujjikinanade ɓen jangguinoɓe toon to ngal duɗal jaaɓi hatirde ngal dakaru ɗum ɗon noon ko woytade wonde guddugol ngol juuti saabu nduɗo lewru so tawi en jumani limore waɗi lebbi joyyi ko on université uddi ɗum ɗon noon ne gasta yimɓeɗan teskede ko yewti en jangguin leydi ndi sababu o noon kon ɗin seppoji bannoɗi e lewru juin saaha cogɗe pawnoɗe e dow on opposant Ousmane Sonko jibini caɗele duppa bonna heela laamu ngu noon holliti wonde o saaha ala foof ko heeɓi toon so wona ɗo e lebbi ɗiɗi paaɗi manam mayirɗe lewru décembre yon tuma noon woni ko yonnani ɗin élève aji ɗin étudiant ji ɓen jangguinoɓe hay ko nandi hen o saaha noon ko kaldigal wona ɗi dumunnaji kala hakkude laamu ngu e ɓen sayes oɗo saaha noon ene faya e nanodiral wonde ko wiyete cours distanciel walla virtuel so on jiiɗi woni janggude cours en ligne ɓe ganduɗa ko étudiant ɗi ne mbawa tigui wadde golle mumen tawi jangde nde dartaki ko adi ne mbaɗa on cours présentiel kono caɗele ne goodi nde tawno élève ɓe walla ɓen étudiant ji mbino ko wona étudiant foof jogui moyen to banggue wawde janggude on cours en distance manam to banggue réseau to banggue on ɗon internet nde tawno ɓe limti caɗele ɗe ko ordinateur kono kadi ko on ɗon passe mo ganduɗa ko passe connexion kono kadi e couverture connexion mo ganduɗa ɓe mbi wonde wona sénégal foof jogui manam jogui on ɗon couverture réseau moƴƴo saabi noon ɓe dallodiri ɗe toɓɓe tati addi caɗele noon étudiant ji ɗi jiiɗino yuɓɓinde conférence de presse dumunnaji jewtuɗi gam hollirde laamu ngu walla on jaagoɗo tambiɗo e gueɗe jangde leydi sénégal towne nde woni Moussa Baldé kono foof noon ɗum ɗon laataki taw fannu goɗɗo kadi aussi ko elle mbiya laamu ngu yiiɗi ko yobtade ɓe walla jaagoɗo yiiɗi ko yobtade ɓe nde tawno ko kamɓe bonnirno juuɗe mabɓe on ɗon université guila kuude ha ko yewti e nokkuji kewɗi ganduɗa ɗi ko nokkuji service aji kewɗi ɗi to banggue fac lettre fac droit e fac médecine sona on tan mataw woni ko memaka kono ko heddi ko foof ha to banggue sesti foofen memanoma e gonɗon seppo donc noon hande ko golle goni toon to université donc kamɓe ardiɓe jangde towde nde ɓe kolliti wonde ne ko ɗum wawa amnade uddidde joni joni o ko yewti e on ɗon université donc noon caɗele ne goodi saabu yimɓe mbawa uddude fodde lebbi joyyi et puis programme nanɗo eɗen gandi enen foof programme université no wayni hen saahaji hay lebbi dokkaɗi ɗi tan pour jomumen gayna programme ko probléme te kadi ko hawni hen ko université ji goɗɗi ɗi kañumen hande nana goni e jangde mumen no hannirta ni kono ɓe Dakar ɓe kañumen hande o nana cooña mataw ko ndemi mataw ko noon mbirten nde tawno ko kamɓe ɓuuri bonnude nokku mabɓe ɗo ɓe gonno ɗo woni on université no e waade foof kam eɗen mbawi wiide soit ko fannu ko manam ko fannu goto biyaɗo o ko on wodata heddi woda hen heɓɓe on ɗon bénéfice woni ɓe ganduɗa ko wonɓe nokkuji ɗi couverture réseau moƴƴi ene mbawi janggude en distance heddi ɓe noon ɓe ganduɗa goni koto ɓuuri woɗɗude e nder leydi sénégal ɓe ganduɗa ngala on couverture moƴƴo woni hen ni ko probléme moyen jogui to banggue on ɗon ordinateur walla téléphone moƴƴo donc noon woodi tan hande o ko jomumen senen jogui moyen no ɓattitiri ɗen guure ɗe ganduɗa ko guure mawɗe baɗɗe couverture moƴƴo yo ɓattito e on tuma mbawa jokkude programme uji mumen no wawi wade foof kam mbiɗa sikki ɗum ɗon ne wawi wonande leçon kala étudiant e kala kadi mo ganduɗa ko futur nouveau bachelier mo ganduɗa so yeehi université yo naw ɗum toon ko yewte jangde tawi wasa wonde probléme politique mo ganduɗa ko ummomi jooɗo alay saago walla ko ɗo jooɗaɗo ko ɗon cohlumi walla ko min tan foti wonde goɗɗo fotani naworde ɓe ganduɗa kañumen goni étudiant ji ɓe ganduɗa goni koye janggude pour mbawa tambade leydi ndi janggo ɗum noon ko ɗi konngudi mbaynortoɗen e oɗo ñalawma aljuma hande jetti Djiby Dieng toon to caméra montage ko Ari Fall adi moon e roɓindo jeyneji so Allah lamɗo jaaɓi ko altine kono hade nden ko ñagade bandiraɓe tan no banɗen ñanden yo yimɓeɓe ndento kadi aussi dimanche garoɗo ko combat kadi hakkude Eumeu Sène mo ganduɗa kam woni tafatine ɗen gandi so combat ɗi ne gara caɗele ɗe ne gooda kala e saaha hoɗɓe taaridi arène national Pikine Technopole Hann Maristes
e Dalifort parcelle aji e toon to Guédiawaye hay Pikine mbaɗi kuuɓal jomumen ene keeɓa probléme ha toon to Grand Yoff ɗum noon rentade so tawi kadi on ngala haajuji cembuɗi ndentoɗe ɗin laabi autoroute mo ganduɗa ko oɗo avenir wondude laabi goɗɗi ɗi nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko lugguiɗi walla mbiyen ni nokkuji kidiɗi ɗi e on ɗon kekiɗi dimanche guila subaka ni ha nangue muta ɗon mbawi heddade galleji moɗon déplacement ji inutile ɗi mbaɗe évité yo Allah hokken hawrude e altine inchallahu rabbi yo Allah waɗan en jaam aljuma moƴƴo malaɗo